Nyalaande 18 hendu mawndu. waɗi ñalawma gooto Yeesu e almuɓe mum joldi e laana. Yeesu wi yoɓe taccu weendu ndu. ɓe ngoni ƴewƴude tan o ɗaani. Ceerno Yeesu eɗen mayat ndu hendu dartatako e mayat enen fof dandu en ceerno. Gonɗen koye dadde to hoolare mon woni. Hol sahaaji ɗi tinanmi mi horiima tigi? Koye hol baŋnge cohlumi hakkiteede? Holno njiɗirmi Yeesu wallirami?